ɗo jojono koddir ɗon ɗo taw nino koddir ɗon woni ko mbimi nino koddir ɗon ɗo ta aɗa yaha he muɗum non min yahanno komi jogui ɓe jogui sukaɓe eyyi non galle ɗo mbaɗa ɓe ɓe koɗan ɗo ibun ma woni ɗo ibun bo ko ɗo woni o galle ala min bombani fasihila on jiro den kaal bo pare ne golla jire kiline ɓe barki nden barkinano ɓe no aranno haalde oɗo nandina ham limu ko non gam on mi haala ɗo hami ɗo ɓe joni so yettima ɗo yewñan ɗiɗo ma tan attam salmini naɓe hay so wi haalde salmina kam atawnaɗo min mbiyaɗoɓe ɓe anda ɗo ya mi yimɓeɓe ni ene calminama mi wona ɗo par ce que an koye ɓolni yewtoroɓe way goɗɗuɓe ya ƴewɗon pigo ɗon ha mini debbo wonɗari pigol tawde ɗon haɗe hayɗa mbiɗennaade ay goto sehlam ko wiyam goto tayna waɗa sirajo mo barke mum saroñe e leydi mo golle debbo kono noon koni o ɓuri mbiya tawanamo aɗa ɓuri ɗuma e ndem ko neɗɗo e debbo muɗum e min mbiyata ko debbo wona debbo min kono wattaki inde wona ko joom juɓɓata maɓɓe fayi noon ɓurtorede ɓe nokki ɗum gañel nen ko sa lodrima dewdo lodrima min tan boni kono kadi ha ɓe nanorma so yiɗi ɗinkuji ɗi fof mbeɗa fiya hen awɗo abdoul na waɗa ɗum abdoul ngel bandita abdoul ngel na waɗa ɗum bandita tawa debbo joni fa ani ɗo ko muus kam ma mi haala tan gadna ham goɗɗum walla nden ɗiɗumana hokkuma numéro mum o waɗani ko teɓiɗɗude numéro mum waɗi ha nema jawdi ni ko jawdi daridi ha e remru o wi ɗum foof noon ko dafiterɗe gurmi aduna tan wonko ɓuri ɗum Allah wi qul wi an Muhammad sallllahu alih wa sallam hunabbi'ukum beele mi habarat on bi khayrin min dhalika ɗum moƴƴi ɗum ɗon gueɗe kalaɗe ɗo ɗe tuyoji ɗin ɗon dakham meɗiɗo mbeɗa mi haalno ko ɗum moƴƴude ɗum ɗum wandinde ne tagaw ene wodane hulɓe Allah rentoɓe Allah ɓe ne wodaniɓe inde rabbihim to joom maɓɓe to jannatun tajri min tahti al anhar jardin ɗi ganduɗa caaliduga ene guila e less mumen joni jardin ɗi ganduɗa ciilota olota kadi a tampata rose daiman ne hecciɗi ɗum ɓe jeeya keɓat toon to o wino guese ɗo ɓe dañi guese ɗeɗo wona a tampata awde a tampata rose a tampata toppitade ala safru ala haydara ete haalde ni fa somi naati ɓe jaltata koɓe sasoɓe toon koɓe heddotoɓe toon ɓe gona yaltoɓe hen wa azwajum mudahharatun e suddiɓe laɓɓinaɓe ganduɗa jiyata ella kadi ngal kala ko soofi ala e mabɓe ko woni to ko rewɓe gawi azwaju mudahharatun wa ridwanun min Allah ko haalani ɗo jawdi ko haalani ɗo remru e mbiyatno haalde jawdi e nemorade sabu ɗen gueɗe ko ha dañoroɗe e gueɗe tan fayida haalisi kanko foof ko joom so yi nemata ne wawi nemorade hen kañum ɓuuri mum wona nema eɗen heewi e nema tan wat toon noon ɗum jarani toon sabu nemowo ka keɓɗo tan ala ha daña kalis walla ha daña kange ɗum waɗi haalanga kange e kalis won toon ko ridwanum min allahi weliyaji gimmoriɗe e Allah ɗum jomum heɓat ƴentude ko dañi ko mbelemaji ɓerde ko fof fittande ko fof ko dañi ko welede Allah ko ɗum ɓuuri moƴƴude e ɗuma firtani ɗuma ene boni ala neɗɗo ɓuura kañum ari ko wi neɗɗo o wona yo ittuye makko tan haalaɓe ceer wonde o yi o to wonde rewɓe hoore nelaɗo no hakkille sallah sallam ala e joomum yi ras yo fof kono noon yihan ɗum place mum woto waɗ ɗum kañum woni haaji fof
yo waɗa haajo o he ko darta Allah woni haaju ɗum ɗa joomum waɗno saamum tan e place mum ko heddi ko waɗ ɗum ko foti waɗde ɗum to baŋnge Allah gal wallahu basirum bil ibad Allah ko jeewo jeyaaɓe kala ko mbaɗɗa kala ko mbiɗa kala ko mbaɗɗa omo yi omo ƴeewa kadi kala ko mbaɗɗa kadi ko joɓowo ɓen mo teqinan ɓe omo sifooɓe alladina ko ɓen yaquluna wiyoɓe rabbana innana amanna soɓe nduwo ɓe mbiyata yeejomi amen min de min jaɓi min gonɗini min gonɗinima min gonɗini nelaɗo ma min ñaguima fafir lana ya hafran min haajumɓe fof ko yaafede bakkaruji mabɓe fafirna dunubana ya hafran min bakkaruji amen waqina azaban nar ya dande min letto jeygol ndek ko woni ga ko ɓe miijoto ko caggal mayde ton ɓe miijoto kamɓe waɗɗo daiman joomum ene miiji kala ko waɗata ene andi ɗum ɗon ne jogii ko firti ne jogii ko yoftoto so tawi ko moƴƴere omo anni woni ko moftoto ɗum moƴƴereji so tawi ko bone woni ko faɗi hoore makko boneji ɗum waɗi joomum daiman ne rento boneji ɗi e tinde e moƴƴereji he kadi so weydi Allah ne ñaago ɗum yo Allah dan ɗum ne ɗefte jeygol as-sabirina muñoɓe sabu ko muñal gastata haajo yamirore nde pour mbawa wadde nde alay sago muña yimmade jamma woppa suddare mum e ɗeygol mum yaha jama ma jomum muña yiide ko wawi hebde dagaki tan woppa ko ma jomum muña yiide wawi haalde hunde wonta jamma e tawi hunde nde moƴƴani wasa haalde ko ma jomum muña ko muñal tan wawi gastude haajo wassadiqina gonɗuɓe jomum kala ko haali so wi Allah ko gonga tan ko gonga e mum nde jaɓi Allah nde jaɓ Allah e gonga woni fof mum hankkadi ko Allah heeɗi ko Allah wi fof ko ɗum ko Allah wiyani fof ala hen wona wonde mi wi komi la ilaha illallah kadi mi waɗa ko la ilaha illallah sali ala jomum ko heddi ko la ilaha illallah daiman wal qanitina ɗoftotoɓe Allah yankeneɓe Allah jomum yiyata hoore mum saka wiya ene mawna daiman yi ko hoore mum toksel sabu ko Allah huccodir daiman wal munfiqina nafgol mana sakkotoɓe fodde ko jogui ko ne mballa hen fodde baaɗo mumen wal mustaghfirina bil ashar ñagotoɓe yaafuya e wendogo jomum immo wendogo ila weetani ne huccete Allah ne waɗa astaghfirullah sam hakkille ay fof ndeeƴi fof en deeƴi en ɗaani on saa immoto kanko mo ñaago Allah Allah yaafo shahidallahu Allah ene seedi annahu woni ko woodi ko la ilaha illa hu wal malaikatu malaikaji kadi ne ceedi ala deweteeɗo sowona Allah ulul ilmi ɗum gandal en ne ceedi gueɗe annabaɓe haajuɗi moƴƴi fof ene ceedi ala defee sowona Allah to wal haalu qa'iman ko o dariɗo bil qisdi e dow nunɗal Allah ko dariɗo e dow nunɗal hunde fof mo rokki ɗum gueɗal muɗum haydara hen o bonnani haydara hen o mankinani wadde ko o ñaawi ko o namdi ko yiɗi ko neɗɗo gonɗi ɗo he foti heddade ko ɗon tan yimɓe gonata daña jaam gona e jaam kala ɗo yimɓe gonani ɗon sikki ala toñodirat lorodirat ɗum waɗi la ilaha illa huwa ala defeɗe sowona kanko Allah al aziz kanko on poolɗo mo ganduɗa e hunde wawna ɗum te baaɗo hunde foof al hakimu karallo e golle mum e nande hunde fof hortoɗen ɗo ha yettoyo on Allah noon wi en inna dina indallahi al islam won dina fa Allah al islam ko jebbilde mana jabde ƴettude hoore mum totta Allah ko laaɓi kala ko Allah wi yo waɗe jomum ne waɗa kala ko Allah wi yoppe jomum ne woppa ñaawna hoore mum ñaawore Allah nde defte Allah nde ko wi ko heddo hen tawa ɗum woni ko ñaawde hoore mum ɗum wiyete l'islam ɗum woni dina to Allah وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم
وما اختلف لوراني الذين بين أوتوا الكتاب ركاب دفتر بهون يهود النصارى تبنج دينك بلور دانهن إلا من بعد ما جاءهم المسات وقتقل قندنقل أريئة مبي بكبيك واللابي حكم التوحيد حالا بشر وتقل بلور دي ونام الجري الله بغيا بينهم كبيرتا وند اندر مبي كيف راقلتا ونام الجري وفجأة الميجي جموم يهودين تبهنت وابا كونغول الله نقول دم أدي مجرد دم أدي لورنغال الجنة ومن يكفر بآيات الله كلا جد آيات الله أي الله أدي آيات جموم ويودر داني يونير داني قد أدي كان بيجم ميجي جموم ويودر داني يونير داني أو كجد آيات الله كلا بعد نون فإن الله سريع الحساب الله جاء حسبان كجبوم يتي نجب جان ولا تلاخر فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني فإن حاجوك سأكون جندري إما كان بها فريب تبني ديني فقل بيبي مينو دينم كني وي أسلمت وجهي لله ياسم كنت تدعى الله كنت جبل الله كلك الله بيكم كدون تنبرم كلك حركم كدون قبم مينو من تبعني كلك قبلكم دون الإسلام دون الدين أمين منا ركض الله كي أمين على بشر من كد يمر مك دون دين أمين وقل للذين أوتوا الكتاب الأميين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد وقل بي للذين أوتوا الكتاب ركاب دفتر بهم يهود النصارى والأميين هم بنا بندا كوان دفتر وي بين فوف أسلمتم بلون جبي الله بلون جب ليم وأن الناس الإسلام ينام بسنارهم فإن أسلموا سيم جب ليم بنارهم فقد اهتدوا ببي بنجيه لاو سبناري الإسلام نبيراني هكذا بنجيه لاو وإن تولوا سبنون الإسلام بشري من عدهم فإنما عليك بلاو أنا ودي ما تنكو يتند ودي ما تنكو يتند أما فين دبني وناجنغ ما وني هاتن حالا بشر قسينغا تشالون دب ناهي وننكو هورمون تلي ناد بننكو هورمون والله ألكم بصير بفو جيو جاء بفو ناد دهن أم عندي أمي تلي ناد دهن عندي أمي والآن جوكو هاجون هايتن تنقسي إن الذين عين بين يكفرون بآيات الله يدعون آيات الله ويقتلون النبيين برا أن باب حق فعل ذا يقول يبقى عندنا نجد آيات الله كاران أنتم نبرا أن باب يدوه جعله ويقتلون برا الذين بين يعودون بإس يمرو نندب من الناس بيجيب كان الدليل هذا قانغ يمر ده قانغ يولد ده قانغ تفوجن بجانا برد برقولون هي صفات برجوم لكيدون ما يجس ولا برفع فوجن جوم هاون يبنت هاي بنت جبان دمها كده والنتيجة بنير الاسليدي وني ورام كونغول مو ورام حالا بشر فوين بر سو نكيدون كده برجوم وابن نومبي فبشرهم بعذاب أليم بلتن بين لابت موسى كو هبول أولئك بينغوني الذين بينغندا حبطت أعمالهم قول لي من بوكي بينغندا قول لي من كو بني اي بارك موجي ها هي كون باتو كو فوف ياaka bel pudi saw ko manna ko buri ko mujjinta ko e baarak moji saw jir safaruji e safari yimbe e gadda dokke e dokki yimbe e ma e bal fof e mbadimbe ko heewi kono ko manna ko buri ko mujjinta ko dum wari ko gol ko man gol mojjide fof haba mansura bel pudi ko perde fi dal akhir gila abdul hal akhir wa ma lahum min nasirina tawi daña ha walloɓe alam tara bele iyani ila alladina ɓen
أوتوا نصيبا من الكتاب أدنى بقدر دفتره دوكا دفتر هون توريت دوكا دفتر بكالنا هن بنقول ده سرياج فم بلاين هلا بشر ما هي بين يدعون إلى كتاب الله بندى فاد دفتر الله ليحكم بينهم هان نياو حكم مبه ثم يتولى فريق منهم يأخذون برمته وهو مورني ين دورني بلا يانو يهود جونك هاي جولبن ينادي يهود لها غاس وي الله ko ni wi ñawar mu wi dum do yadan adna hande ya dum yaade mari ya be wabe non yahudi ko be haalno haalum do kono fof hanke nardi jomen jaha ngoppa ñawar Allah de ngoppa ñawre su Allah be ñawde to na ñawde Allah to ngoppa ga bayeto mari ya be ذلك ودنون أدي برمتاد دورناد بأنهم سبكا بقابل بي كم يهوديان كوبي بي لن تمسنا النار إلا أياما معدودات جاني ما وثامي سنة بل نبتاتن بي كم بي كون دانون غاريكو بل تفنى دانتن جاني ما وثاب سدين بني تن بنجي وادي جاني تفارع الجنة نعم بي وغرهم إنهم تبي في دينهم دين مبه ما كان يتنوك بفنتنوك كم بفندي هو نبيد دينه بيو هنجيا تكن بفنديلو اسكو نون تو غون مون تلا غون غدي فنا مبه دون هاي نكو ياهدا فكيف هم جوغري وادون هم جوغري وادي اذا جمعناهم ستي من دندنيبه اليوم ان دنيلا مغاندا لا رب فيه سكرا اندلم هو غارو ñene min dennab ñan darga wo fiat artirane mana adane humnane kullu nafsin kala fitan ma so kala men fagirat ñandi darga ari yimbe fo ngi mifne gol fo ko men wadde adane ko wanno ko so mojji so bon foftote halal ñal hodo jogori wadi asiku ñani ma mojirene te kabbe mojjinani ga yoni jom wiye min ko aljata min pay man aljana fo jeego fo bal fanne tan min garti aljanna te jom woni ga tan ko bonnude meeda mojjide helaw goto hon woni so jom golum tan yoboyte ton fewata won kambe dal be tanya ha nyande be santa ha mojjere be ta bonande kono jom ko golli ko dum tan yobete wadi saago hala sallallahu alaihi joli o wi maali ngol heptoy laamuji faris en e laamuji rum en te on sah be gonno yontabe adna o ben laamino adna o fof jonno beere fuddima junjoni gandani kuli hade yanede bonne pirte o wi be ma poolay be gondi no baadi jabde nafike be mi hay hata inde suwa allawi qulillahumma malikal mulk allawi wi ya an allah anje lamu tuutil mulka man tasha aro kat lamu kala mo kajda e tagore ma kala mo jidal ko lamu aro kat lamu wa tanzi'ul mulka ante kat lamu mimman tasha jidi kala mo kajda ante lamu jidi be kajda dokka dum bo kajda wa tu'izzu man tasha ante dinta mo kajda dokka dum arda dokka dum lamu woto dillo man tasha an hen mo kayda keptalamu jidum tatagol biedi kala khayru fi jungo ma non mojjerde fofu woni mana hay bona fofu hodi ma tan woni innaka an ka ala kulli shay'in qadir huni fada wawi ala fofu non ko da hay hunda ron kan huni fada wawi do wi dani so tawi ko non e so yama jango jam majuri pole kepta laamuji be en way wonde be ko Allah wondo ko e tuudi jildene fi nahar anana jam e der nelaw bo tuudi jildene nahar fi leyli anana nelaw e der jam balde benni do tan joni jammo woni juudno no feewi
jamma raɓɓinno no feewi kono aɗa joni jamma fuɗɗi raɓɓidde ñalawma fuɗɗi juutde omon naana ñalawma o e ndeer jamma heen o ittuno jamma ñalawma juutɗo won noon naanni jamma e ndeer ñalawma haa ñalawma raɓɓiɗi jamma o juuti jooni noon kadi omona usta jamma o no naani e ndeer ñalawma heen ñalawma ne juuta jamma ne raɓɓina calminno firɗade tawan o wii toojille fin ha toojina filleede jamma keeferagal o tan o naani ɗum e ndeer ñalawma l'islami ñalawma l'islam wonno ko on yahata jamma keeferagal adda nanna heen kono ɗum ne ko iwata o toojina fille ma awde ñalawma o yitta keeferagal o lumtina l'islam o lumtina julɗiyagal ngal wa tukhrijul hayya min al mayyit a yaltina ko wuuri e ndeer ko maayi mi sa ƴeewi neɗɗo to iwi ɗo koye toɓɓel ngel toɓɓel wuurani huunde mayde neɗɗo guurɗo taga heen sa ƴeewi ɓoccode wuurani kono gatogal taga heen huunde mayde jibina ko wuuri wa tukhrijul mayyita min al hayya a yaltina kadi ko maayi e ndeer ko wuuri eyi ƴetta ɓocconde yalti koye gatogal no wuuri ɓocconde wuurani toɓɓere yalti ko no wuuri toɓɓere ngel wuurani mana a ƴetta ko hunde wonde fayida yalta ɗe ganduɗa mawnani waɗani ja yimɓe jibin neɗɗo yimɓe ko yimɓe lesles ɓe gonno kono neɗɗo wona mawɗo joguiɗo doole no feewi wurtini ko heewi te kamɓe ɓe keɓani ɓe mbayani noon walla neɗɗo mawɗo baɗɗo ko heewi jibin neɗɗo mo ganduɗa hoore ma kañumne ko gaygayejo gasnani heedata fof ne waɗa o tarjugu man tashaa bila hisab aɗa jibin aɗa arzikina kala mo kaƴɗa ko alda e wiide e limore ko alda e limore Allah arzikina mana rokka kala mo yiɗi ko alda e hasba ko alda e hisab ma mbaɗirani dañirani ma paggoɗɗani keɓirani omo rokka neɗɗo noon taw faggiraki noon kono rokki ɗum noon do gayri hisabi لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين لا يتخذ ورنانغو المؤمنون جود ورجت الكافرين هفرب من أولياء يادي ورجت هفرب من يادي وقفجول من دون المؤمنين وقفجول ستوي جود هفرب بتشيم جود بنجاريني هفرب بنجاريني ورياد هفرب وقفجول ومن يفعل ذلك كلا بدو ونون فليس من الله في شيء وانت الله ونا هيبت تدين الله كي هيبت وتغاك هيبت ونا دين الله إلا أن تتقوا منهم تقاتل سلام سبحانه وتعالى ونيتي بهم دنتور ورغاندي كم بدون دول كم نجيمي on كم بلامي on بغاد هودي سو ان تليما e mbawi warde on e mbawi ɓittude on e mbawi tampinde on ala ko mbawɗon heen jaɓiron rentade ha mbawon dadde mbawa golludine moɗon no ko wuura o saaha kono wayni wa yuhadirukum llahu nafsahu Allah rentina on hoore muɗum woto mbaɗe komo tikkirana on yaadude hefreɓe addanta Allah tikkande on ɗum noon dentude ɗum bone dariɓe e diine mon oɗo ñaara koye mon deftere Allah nde wa ilallahi almasir kadi koto Allah tan won ton tan yimɓe paati tawi ko noon gonde makko gila ga ɓul wiiɓe in tukhfu ma fi sudurikum so on cuuɗi kone e becce moɗon mana kone e ɓerɗe moɗon oɗon gondi hefere oɗon cuuɗi oɗon kolle gonɗon koye julɓe atubduhu walla so on peññini on kollide haala wonde noon ko hefere gonɗon yo Allah hulla Allah kam ne andi kala ko mbaɗɗon kala no mbaɗon Allah ne andi so tawi ko julɓe jooɗi on ɓen kawren on ɓe gonduɗon Allah ne andi so hefere ɓen jooɗi on ɓe kawren on ɓe gonduɗon Allah ne andi wa ya'lamu omo andi ma fi samawati ko woni asmanuji wa ma fi l-ardi ko woni leydi wallahu Allah ala kulli shay'in Allah hunde fof ne wawi hunde fof on wawi lebtude wonduɓe hefreɓe hay noyiɗi fof kono noon ko heñaki subhanahu wa ta'ala wasa heñademo nden noon firtani ko goppu tan o watta
wal joomumen ko rentindi yimɓe tan o wi omo rentindi yimɓe hoore makko nden joomumen ndento yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khayrin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhirukum Allahu nafsah wallahu raufun bil ibad janto yawma tajidu ñande tawata kullu nafsin kala fittanu ma amila kala ko golluno fittanu fof aɗa tawa kala ko menno gollude min khayrin e moƴƴere muhdaran en tawa en adda kala ko menno gollude e moƴƴere fof nani hay gotel mankani wa ma amilade kala ko golluno min suyne bone fof kadi en adda nen tawane jooɗi tawaddu ndiɗo noon kayri fittandu law anna baynaha wa bayna hani hakkude mayru e boneji mayru ndi hakkude mum wanno amadan ba'idan no fof woɗɗum hani en tan woɗɗodiri e ɗi boneji te noon kanko woni e waddede ñande hen so ari boneji ɗi jowama moƴƴini ɗi jowama o wooɗe hani en moƴƴude ɗi boneji tawa ɗum ko waɗata noon yettinno guila ga o wawa woɗɗita boneji mbiɗon wawde reyde toon so ko wata koko watta o yiite o yuhadirukum llahu nafsa Allah rentino hoore muɗum koye wallahu Allah noon raufum ko keeɗo jurum bil ibadi jaaɓe eyi hefreɓe nde kaalaji ɓe ndenti ɗum goppu rewde salamuji ɗi ɓe mbi ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa min ndetaɓe tan hay ɓalli min e Allah salamuji ɗi ndetaɓe haɗe ɓalli min e Allah Allah yugol wiɓe in kuntum tuhibbuna Allah so tawi gonga ɗon jiɗi Allah fattabi'uni gabbare kam ndewe ham min Muhammad sallallahu alaihi wasallam so tawi gonga ɗon jiɗi Allah ndewe am so ndeyam yuhibbukumullah Allah yiɗa on ndeke hunde fof woni koye makko sa rimo tan Allah yiɗma kadi o yafir lakum dhunuba ko yafan bakkaruji moɗon o yafan bakkaruji moɗon nde ɗo am demal malal e demal deɗal fof ko ɗon woni wallahu Allah gafurun ko jaaforoɗo bakkaruji rahimun jurmotoɗo jeeya mum ɓul wiɓe adi'u llah wa rasula ɗum woni liman woni l'islam fof ɗoftere Allah en laaɓi mum ni woni ni foti ɗoftere Allah en laaɓi mum ɗum woni haqiqa l'islam ɗon tan kadi hunde fof woni fayin to Allah so ndumtima noon on mbasi ɗoftade fa inna Allah la yuhibbul kafirin Allah yiɗa hefere wadde kala ɓe ɗoftaki o won kefere o wona fa inna Allah la yuhibbul kafirin o yiɗa hefereɓe woni yeddoɓe nde mo ɗoftaki fof ko o won kefere o yalla ken ɗoftaki sadakallahu alazim bismillahi irrahmani irrahim عن عائشة رضي الله عنها قالت أنزلت هذه الآية لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم في قول رجل لا والله وبلا والله وعنها أن أباها كان لا يحنث في يمينه حتى أنزل الله كفارة اليمين فقال أبو بكر لا أرى يمينا أرى غيرها خيرا منها إلا قبلت رخصة الله وفعلت الذي هو خير رواه البخاري سيدنا عائشة رضي الله عنها قالت بي أنزلت جبنا هذه الآية أو الآية بي ولا يأخذكم الله بالله في أيمانكم Allah nangirta on cakan goyde mon cakande Allah nangirta on ɗum o wi saabi wona jippade kono ɗo wiyata tan la wallah ya walla ala wallahi mi watta ɗum a jogina kam ala wallahi mi ala walla wanni ala wallahi mi watta noon aha kay wallahi ko mbaɗo ɗum ha taw wallahi o yahani no wona wonde on filli on woni ko mbaɗo ko haali wallahi ala wallahi mi wattani ala accir noon tan wallahi moƴƴi ɗin wallahi ɗin ɗon ɗin ko ɗum wiyete lawo jami wona wonda wa anha habrama makko kanko seydna Aisha anna baha o wi ba makko de kana la yahdath fi yamin yantano wonde kala ko wonno
waɗat kala ko woni ko baɗo o yanta wondor mukko ko woni fof ko baɗo hatta anzalallahu ha Allah jippini kafara min kafara wondore Allah addi kafara so tawi neɗɗo wondi hunde yani waɗa kafara sotto hayta dañde bakkat nde ɗum arde qala aboubacry wi la ara yaminan mi yiita wondore ɓura gayraha hayra min ha mi holle goɗɗum ɓuuri moƴƴude wondore nde illa qabiltu rasulullah sana mi jaɓa ne woyi alma Allah rokki kam mo sabi mi wonde kon baɗowo hunde kono noon mi yiya wasade nde ɓuuri mi hayta wadde mi yana wondore mbaɗa kafara wondore nde walla mi wonde watta hunde mi yiya waɗum nde ɓuuri mi felta mi waɗa mi yana wondore mi waɗa kafara wondore nde o faltude ko xami waɗa ko ɓuuri moƴƴude fof rawahu al-Bukhari قال الله تعالى الذي يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون آية بيو إيه من جيب قوني بال إنما الخمر سنغرة والميسر وري والأنصاب سنموجي والأزلام كوري فبرنو so tawi ngal ɗo yalti ko moƴƴata so ngal ɗo yalti moƴƴata eɗen mbaɗ ɗum fils tête so o bange yalti moƴƴata o bange selti moƴƴata hoɗɗe gueɗe oye ɗum fof riccun ko soɓe min amade cheyɗan jaaha golle seyɗaniji min amade cheyɗan jaaha golle cheyɗani faccine bi ko goɗɗirɗe ɗum sangara ko soɓe e maysir woori ensemble fof ko sanamuji ko soɓe faccine bi ko goɗɗirɗe lala ko tuftohuna beela ɗon male أين عمر رضي الله عنه قال سمعت عمر على منبر النبي صلى الله عليه وسلم يقول أما بعد أيها الناس إنه نزل تحريم الخمر وهي من 5 من العنب والتمر والعسل والحنطة والشعير والخمر ما خامر العقل رواه الشيخان ابن عمر رضي الله عنهما وسمعت منني عمر منني باب عمر نخطبنا على منبر النبي ادو منبر الله صلى الله عليه وسلم نخطبنا كون خليفه انصار يقول عمر عند خطبه اما بعد ايها الناس بني ايه من يمبه انه كان يمدي نزل تحريم الخمر حرم دي سانغار جيبنا ما القران ويا سانغار من 5 يلتف في غير جوي من العنب يلتف عنبوجي رزن والتمر يلتني تمر والعسل يلتني نيمري والحنطة يلتني غوري فني غوري ده حنطة سم يلتني سم والشعير لكن يلتني سير غوري هذي يلتني شعير هذي ما نوجي غوري إنها دالة نشوفنا حاسنغر هبوه نعم gaay mabbe de no wadi gaay de ganda kanyumen so tawi ciofnam sangal ne wayi yaltude hen ko mandintene wayi ko mandal o wi tan wal khamru ma khamra won sangal tan kala ko jibi hakkille ko sangal wadde dorog en ko doldi fof ko sangal fof ko khamru kala ko jibi hakkille tan kala ko jibi hakkille tan ko sangal hay bul faale fof sangal rawahu الشيخان قال عمر رضي الله عنه اللهم بين لنا في الخمر بيان الشفاء فنزل آية البقرة يسأل هنا خذ ما يصير فدعي عمر فقلت عليه فقال اللهم بين لنا في الخمر بيان الشفاء فنزل آية النساء يا أهل الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى فدعي عمر فقلت عليه فقال اللهم بين لنا في الخمر بيان الشفاء فنزل آية المائدة إنما يريد الشيطان أن يوجع بينكم عداوة بغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون فدعي عمر فقلت عليه فقال انتهينا رواه أصحاب السنن سيدنا عمر رضي الله عنه ndewi sangar no wayni no way bonde ni ko sabato ko قال وي اللهم بين لنا في الخمر يا الله فيننا سانغار بيان الشفاء تل فينغول
cellinowol sangar no wayni yo Allah adda hen ñawar mum laftude ɗon noon sangar no mbano henni kamɓe araɓe Allah ko hakim kañum o yahata hen doole biri bab lawa goto ne mbawi musde mabɓe o yarango joom jaam walla gaɗo fanasde jippi atul bagara simar aya nanto surtout bagara ne wiye yes alunaka no khadima sir nanno ko abri sangara e wori holno jabori ton ko fima etun kabir wa nafi lin nas wa ma akunu fima ay ko wi kanyum de idi badi bakkat mawdo en wadna foji yimbe non kono bakkat buri hedna fornde ni o jabori ton sen namaru laban umar jangana dum o jangana dum fagalo wi allah bayilna fi khayr bayan shifa min ñagma allah ya fi ñemine sangara he peññingol safrowol fazaat nisaa tagalu ay nisaa jippi ya ahlul amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun bar balde julde taɗo mandini ha gannon ko kalton o sey jambar fogudi umar nodda fogudi jangana aya o ayde jippima allah ne wirdani fogaɗo ha jonde allah bayilna fil khair bayan shifaa yalla feññene sangara peññingol cellinowol kono so ati tan tegal ɗum no aya mayde to aya oɗo jippi allah wi hen innama yuridu seeɗan yiɗi ko an yuuƴa bayne ko adal ko yo waɗe nder mon gañodiral gañgu wal bagda e gañgu daggidde añde ko ɗum allah yiɗi joni seeɗa sagat ha mandili no wawi ƴettade on no wawi fiide on no wawi heptude on no wawi helde on no wawi waɗde fof ko ɗum o yiɗi fi hawde sabu sangara wal maysir e wori addata ko guutuji kañum en addata ko kareji ɗum o yiɗi way sudda ko alakillah o haɗa on o faddo on dengtade allah e siftorde allah wade sa haɗa on julde ɗum seeɗan yiɗi ko hadde on julde haɗa on dejde haɗa on marede haɗa on wonde e jaam faɗan tum mutto mbeɗa on jaɓa uppude oɗon goppa sangaran fodi umar nodda fogode ale ko jangana aya o no allah wirdani faqalo wi intahayna min goppi rahu ashabu sunan an ibrahim radiallahu anhu qala mata nasun min ashabi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa hum yashrabuna alkhamra falamma nazal tahrimuha qala ba'dhum ya rasulallah fa kayfa bi ashabina alladhina matu hum yashrabunha فنزل ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما يعلمون إذا اتقوا وعملوا الصالحات إلى آخر الآية رواه الترمذي والبخاري براء رضي الله عنه قال أبي مات ناس وني بين ماينو من أصحاب النبي وني بين صلى الله عليه وسلم هم يسبون خاطر جارنا سانغراج ko adi sangara de adi ni hadde yimbe jarna yimbe mayi hen te ben jarna sangara joni be mayi tagal du sangara hadama falma za tahrima hade sangara ni jippi won sangara hadama harminade qala ba'd huwa sahaba be bi ya rasulullah yimbi en la sallallahu alaihi wasallam fa kayfa ashabina alladhina matu hum yashrabuna joni be wur musibmen manan ja sangara be ben khabar mabbe non joni fanata ay jippi ne wiye ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح يمبي غوني بالله نقول ماجي بين بكات لا مبدي فيما ديم كو نيامنو كو ادي هذا هي بغا راهي بكات دي دوم لا تابع هذا رساله دي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتحة صلاة الفاتحة يلا جاب دعاء محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد